musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaliri buuɗal yurmede fere feeñay windere fen jayi ɓatake bindaɗo jaslari 15 seeto hitande ujunaje nogasi jeegom ɓatake men fati koye gurdam galleji ɗi alhamdulillahi rabbil alamina en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe tawiteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama hande ko alarba kala alarba eɗen kewi nayade gurdam galleji ɗi tenti to banggue dewle ɗe korogere kangaɗo ɗiggata yuppitake ko fonno ɗiggude yuppe seɗe watte condi ɗum waɗe cengle condi ndi naftore e fannuji kala cengle ɗe naftore e fannuji kala ɗum woni dewgal kono so ronkama yo ɗiggu teni kadi yuppitake ko tampere tan ɗaccal buduk badag wontata a moɗat aɗa hay goddol ɓennata wukkitta ko woni dewle ko noon mbayi woni dewle jomum wawa widema woni koye dewgal wawa widema wonani dewgal ene wona to banggue gorko ne wona to banggue debbo wone dewle ɗe jiyata jomum wawa widema koye dewgal woni wawa widema wona e dewgal woni sabu ko foti wonde dewgal ko ha joom rese ala ɗon ko foti wukkitede kadi ha wiye dewgal ala ɗon ko ala ɗon nan ɗon ko woni wiide mi seeri ɗum ala ɗon ɗum konngol yaltinani ɗum kono hay jomni andi wonani e dewgal sabu kala ko ene wiye dewgal sa yurnima ala kala ko woni ɗon ɗum ne kadi ne moƴƴi yimɓeɓe jañño ɓe jewta hen sabu wonɗo garata tawa neɗɗo ne jooɗi wima min e joom gallam komin wadduɓe kono hande hitande min kaldata wona téléphone wona message walla hitande ko baɗɗomi bloqué eɗen keɓa ɗin meskuji ha heewi waɗa lebbi 6 hande wanda hayno gorumi ten dewgal ne ɗon wanda mboɗo selli wanda mi sellani wanda mboɗo ñaama wanda hay sukaɓe o haaldanno natti haaldude par ce que koye téléphone mo rewanno kono ɓayde komin dugduɓe o nangui hoore makko mi nangui hooram min tikkodiri fodde hitande ewa eɗen gandi ɗum kam so wiyama dewgal nan ɗon tan ko dewgal nan ɗon beele ko desaɗo o anda beele gorkone ko desɗo mi anda sabu hakkude resodirɓe wonani wayat yo Allah won ballo
en calmini ɗo hen dendagal wuddurnaɓe kala en calmini kadi dental men yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr wudduru Madina Diaƴɓe ate Madina Gounas e dendagal taweteɓe hen kala e gardugol bani men debbo miñi men sohna Aissata Abdallah Ndiaye mi salminima mi salmini joom galle ma mi salmini enɗam men wudduru mi salmini kadi enɗam men ha ton to Madina Diaƴɓe kala ko noonne kadi cuuɗi men Ndulmaji Demɓe en calmini fedde men yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol musidɗo men guiɗe men guiƴi men ceerno Zeynil Abidine Tijaniya kono en calmini bani men debbo tedduɗo sohna Zeynabou Boori Mangane ha toon to dispensaire Ndulmaji Demɓe en calmini dendagal Ndulmaji na pep hay goto en ɗaccani kono kadi en jeyata toon to calgu dental men fedde yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol musidɗo men Mokhtar Wagne walla mbiyenmo professeur Amadou Selli ha toon to Guidimaha ko noonne kadi en calmini Farma Tayni en mbi Seydi Sy e dendagal musidɓe men e baniraɓe men rewɓe tedduɓe taweteɓe hen calgu ha e Mauritanie e ko taari ɗum kala yo Allah reen bi jayi Seydi Lodjido Asabi alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en o tagi debbo e gorko o jaggi yurmede e gilli e korsa o sañodiri e ngo weeyo ene laylayta ha hendu yidde farkirma hendu o debbo walla gorko gonda jiɗɗomo laatiɗo kebbinɗo pele e jiiɗe e miijoji yidde ngurdigu moƴƴu e ɓesgu barkingu beele laato joom suudu ma walla joom galle ma jarama Allah subhanahu wa ta'ala tagɗo debbo e gorko yurmede e yidde e korsa Allah wi waɗi ɗum hakkunde debbo e gorko ɓe yiɗodirɓe ha dewgal wawa laatade beele ɓe nguura ngurdam moƴƴam ɓe jibina ko barkini ɓe kuufa ɓesgu maɓɓe beele yo ɓe diwna ɓesgu maɓɓe nde tawno koɓe gasoɓe aduna ko gasata lomtoto ko ɓesguji maɓɓe jarama o Allah towɗo tagɗo neɗɗo tagi en debbo e gorko wimen jiɗodire e moƴƴere desodire e moƴƴere gonde e moƴƴere so natti wawde wondude kadi certire no moƴƴiri oto gaybodire oto certire no boñiri jarama o Allah Allah haalni en foof e dero ko neɗɗo tiiɗi hoore tan ko sernaɓe mbiyata ko noon haɗede haɗata wadde Allah haaɗi en serde ceerle bonɗe ceerle bonnedagal ceerle ɗe ganduɗa ko ceerle nefiniɗe ko ceerle kulɓiniɗe Allah haaɗi en haaladirde hakkude en haalaji bonɗi Allah wi so eɗen mbawi wondude gonden gondigu moƴƴu kormoɗami mi hormoma jiɗami mi yinma guitanami gueɗal mi yittanma gueɗal jurmoɗami mi yurmoma alhamdulillah mi joɗanoma ko dañƴa kala minne nafqami hen mbasa suddemi kala jungo ma haɓɓe tan ha wiye dow jungo taaƴe faye dow wayno juuɗe sosoɓe ni aɗa andi sosoɓe kamɓe so wona tan debbo wi hande ndefanmi ko ñebbe ɓe jaltinta ko heddi ko haaju maɓɓe ala hen kamɓe jungo ma wayno jungo sar ɓe ni e kala saaha jungo o naati tan yaltan totte tan ne moosa totte tan ne moosa ɗum ne kadi alay sago gorko yurmo joom suudu mum e oɗon fannu ɗum woni dewgal ko yurmede ganda o mo ndesɗa o hono ma gorko nana galle mabɓe kono dewgal waɗi ko hakkude moon
wacci galle bam makko ɗo jibina ɗo fiji ɗo mawni ɗo waɗi carrière makko kala ɗo yonno ɗo yonta ɗo geɗe makko kala ne dari ala kala ko lele makko ɗo laarɗamo kala omo yooɗi ko ɗo garɗa ƴamɗamo ndesɗamo kumanɗamo gadduɗamo e galle ma o woni e galle ma o muñante o yewtite so wiyama banggue muñal eɗen teski e nder jewte walla e nder sifa dewle ko debbo ɓuuri wawde wiide yo muñ mo muñani cuurki dañata ƴulɓe kono to banggue timmal neɗɗo mo Allah ɓuuri timminde ko gorko ɓayde sa rokkama debbo mbiyeɗa ka rokkama feccirejo timmani mo timmani wawa jogade muñal timmugal mo Allah timmini wi ko an woni yeeso ko an woni imam galle o ko an woni joom konngol ko an wiyata mi seeri yaha ko an wiyata jooɗo ko an wiyata waɗa ko an wiyata ko konngol ma dogata no poɗɗa no potirɗa fof ko an Allah rokki teddugal ngal ɓayde ko an Allah rokki timmal ko ma gona gooto ɓe gona ɗiɗo nde ɓe timma seede maɓe gona ɗiɗo ɓe timmuma an gorko firti ko an Allah ɓuuri timminde ndekki ko an foti wawde ɓurde muñde kono ko kamɓe ɓuuri en muñde e nder galleji ɗi kamɓe ɓuuri muñde woni caɗele e woni ko mbatten woni ko jaheten ɗum noon ne moƴƴi ƴewtade no moƴƴi ballen ɓe ɓe guura e men kamɓene ɓe guddito guurene mabɓe goto men kala wuura e goɗɗo o goto e men kala fofandu mum e goɗɗo o Allah haalini en gayni wi ko hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna ko en neɗɗo goto mo ndesɗa o kanko woni an woni kanko ƴiƴam ma e ƴiƴam makko ko natodiri so ñawi ƴiƴam tan a ñawat ƴiƴam sa ñawi ƴiƴam tan o ñawat ƴiƴam ndeke ƴiƴam mon ko gotam ƴeew ɗo ɓurɗa jiidude nan ɗon yumma e baaba ha ɓatti kono ko wonata hakkude ma e joom suudu ma walla hakkude ma e joom galle ma ko wawa wonde to wonko Allah waɗi ɗon ha ɓesgu ma yalta ɗon ha gona père de famille gona joom galle wona ɗo gonnoɗa ɓiɗɗo galle jaaha gonta baaba galle wona mo jiidoɗa yumma e baaba o waɗi ɗum wona mo jiidoɗa yumma o waɗi ɗum wona mo jiidoɗa baaba o waɗi ɗum komo ndesɗa o annene jaaha gona nene galle o waɗi ɗum ko desɗomo o wona banen worɓe ɓe ɓe mbiyata bana worɓe mboɗo yiɗi min famille am mboɗo yiɗi famille am donka yidde famille joom galle ma hankkadine ko to gonɗa fof ko ñingde famille joom galle ma ko yennude famille joom galle ma jikkuji mabɓe no mbayni naggam no wayni ala ɗum ne kadi ɓen a yiɗat ɓe no jiɗirɗa joom galle ma woni onno joomen galle ɓe no jiɗirɗon ɓiɗɗo o gorko joom galle o ni jiɗiron noon nene galle o mboɗo yinma kono mo jadata omi yiɗa ɗum ala yidde nde timmani mboɗo yinma kono gañirmami tan ko ni ala yidde ala gañirmami ko ni yidde a yiɗat tan cokkoɗa e neɗɗo ƴeewa change mo wona ɓe mbi giɗo ma ko waɗi fone welma saabu jiɗɗo yiyata so tawi ko konngol gonga jiɗɗo ne yaha ha yetto yiyata kala ko mbaɗɗa wawa ittude hen défaut kono kala neɗɗo mo jiiɗa ƴeewa tan koko mbatta itta hen défaut tawi omo yinma o wi omo horsinma kono kala ko mbaɗɗa e moƴƴere sa yiɗi gona joom suudu makko walla gona joom galle makko walla gona miñiko walla gona mawniko walla gona sehil makko walla gona giɗo makko kono kanko yiyatayma tan ko défaut teno mo yaadayma o wawi yiide e ma ko wona défaut tan o yiyata e ma ko giɗo ma walla ko gañoma o dekkitema ko ha laaɓa hayso joom galle ma noon dekkitema ko ha laaɓa so hayso joom suudu ma dekkitema ko ha laaɓa saabu neɗɗo fof mo wawa yiide moƴƴere nde mbatta nde yiyata tan ko bonande o ko gaño cellinɗo gañgu e nder ɓernde
kono ko abiyas jaadiɗo e rendo wona neɗɗo mo ganduɗa yiyata tan ko bone ma yiyata jamma sa sodinimo wutte moƴƴo o yiyata sa sodini paɗe moƴƴe o yiyata saɗa rokka dépasse tigui rigui o yiyata saɗa safra o yiyata saɗa waɗa aɗa waɗa yiyata kala ñande a waɗani tan ko bone o pop artat ha laaɓa kala ko wela haalde bonande o haalata kono moƴƴere nde o haalata dekkite o wona reconnaissant o yettata Allah mo yettata neɗɗo yettata Allah mo yettata neɗɗo yettata Allah mo yettata neɗɗo mo waɗanma o muuse tan o yennuma walla o ñaago o yennuma walla o ronka heɓde tan o yennuma o mettina o wiya min kay hay tus a meeɗa waɗantemi o yejjita ko waɗano ko kala rento gorko ne mo yiyata darde joom suudu mum so defi weli an ka muɗɗo munko tan so welima weli ka muɗɗo munko tan so ñantima yooɗi ka muɗɗo munko tan kala ko waɗi ka muɗɗo munko tan kono karñere defi hebbini hen sugara to wargato walla to ndefuto walla kala ca waɗi foppa ñani hen mbiyaɗa wukkita defoji foof taw wonko waɗi ha feewi ha heewi nan ɗon a meeɗa yi a meeɗa haala a meeɗa welto a meeɗa hollirde annen de debbo aɗa wuurdi e neɗɗo mo wona reconnaissant dekkite makko neɗɗo mo heptinta baɗal moƴƴal wawde neɗɗo moƴƴo neɗɗo moƴƴo ko ma heptina baɗal moƴƴal ngal baɗal noon jeeta sababu janggo so neɗɗo waɗi ko fewani daña oncudemo saabu hollum aɗa weltonomo ñande kala aɗa weltonomo way tan kono sifa joni no min gonniri amin kalani aɗa heeɗo ñande kala komin kalata ko aɗa naftoro konngudi aɗa itta konngudi aɗa watta e konngudi ma an saɗa haala aɗa naftoro aɗa ƴooga hen pinal aɗa naftoro aɗa fewnito hen aɗa yiito hen hoorema kono an a duwotako a ƴirkinta a hollirta belemma a hollirta haydara a yiilotako ni gam wiide ɓeɗo vraiment ko ɓaɗata kono moƴƴi hay mbuɗuma a watta hen ni haydara an ka deeƴi tan kono nofuruma ndu jappi tan ko heɗade tan erreur makko erreur goto o ummina tan aya goto qur'ana waɗa défaut walla o haalɗo hunde tan hunde mataw manque laabde seeɗa no an ɓuuri laaɓede no haaldini kanko ɗon famammuya tan mbiya ya yiilo hankkadi ni hol fof no mbatta feere ha boditamo hankkadi ko ella o tan jiyata an hennanma hunde tan ko yiide hen ella hennatama hen yiide hen peewal e naftorade ko ella tan wona neɗɗo mo timmani haala makko ne timma ene wasa timmude gollal makko ne timma ene wasa timmude sa yiiɗi andude neɗɗo tolni tan ƴeew hakkudema e Allah takɗomo rokkuma foofandu oxygéne o mo poofata kala ñande dañƴa probléme foofandu jaaɗa to docteur hôpital walla dispense walla clinique sa yettima hendu ndu poofatandu a yoɓandu aɓe kaala neɗɗo goto joom ngaalu Amérique naajo o meeɗi dañde caɗele oxygéne foofandu o nawa clinique ɓurɗo serde ɓe loowe makko oxygéne o wawa foofde haɓe caframo fodde heure-uji 2 walla 3 nde o gayni ɓe dokkimo facture ko yoɓata ko million ngaji ɗon e ɗon Allah duƴƴi e ɓernde he wadde min Allah tagui kam gila mboɗo e reedu mboɗo foofa e nder reedu mboɗo wuuri e nder reedu ha jaltumi bawal jiimi aduna mboɗo foofa cuka kam kala jamma e ñalawma subaka kikiɗe meeɗa wadde secondo mo foofanam darti mbimi daiman komi poofowo ala nde miiɗi darta so mboɗo ɗaani so mboɗo fini so mboɗo doga so mboɗo ñekka so mboɗo ñaama so mboɗo yara so mboɗo looto kala ko mboɗo waɗa foofandu yaltat tan
oɗo saha goto mi dañi caɗele fofando mi yeehi to docteur e nder heure-uji ɗiɗi mi waɗnama oxygéne fofandu beele mi wawa fofde normal mi safre tan e nder heure-uji ɗiɗi facture poɗɗo ni ara min noon min joɗiɗo hen so tawi Allah factiri kam gila mboɗo e reedu haa ɗo nde jarami hannde ɗo no foti laabi poofmi no foti waktuji no foti ñalawmaji no foti jonte no foti lebbi no foti kitaale mboɗo foofa e oxygéne Allah o hendu Allah ndu luuɓani siccani ɓorowani ƴeefnani ɓerdam nde mboɗo foofa no beldami eno gonirmi kala allahu akbar ɗon ɗon o dicce leydi o wi Allah hulaka fodde mum Allah yettaka fodde mum Allah yiɗaka fodde mum Allah tottaka fodde mum ɓeeruji ɗiɗi ƴewɗe haalisa ɗi jommiɗo ɗi a dañi asma joni a ronki fofde aɗa forwa fofandu ma fof ko caɗele donɗa nawiɗa dispensaire wuuro mon jettoɗa tan mbaɗanɗa gafakkel tokosel ngel battengel e kinengel masque o ne waɗi dihal nder ene fasnuma ne fooɗa kala ko woni e kine ma ha gayna tan mbatta fofde normal te ñande kala ɗo fofanna meeɗa wiide alhamdulillah gayna tan mbiyat docteur a jarama docteur woroto ɓe ode sowona joni maaya te ñande kala Allah ne walluma aɗa foofa meeɗa wiide sowona Allah seeɗa te Allah fofata e ma neɗɗo ma wona reconnaissant envers neɗɗo o wona reconnaissant envers Allah subhanahu wa taala yo Allah rokku en moƴƴodirde e tinnodirde ya rabbal wara to puɗɗoriɗen haala men ɗo hunde fof ene yooɗa neɗɗo so yiɗi sofnude an yonnu woni wonde neɗɗo ko neɗɗo jiɗɗo sofnude yonnu oɗo o darima o yiɗa so jikkuma so jikku galle mon so comportement ma kanko yinno wurdude e ma hankadi ni ɓernde yalti hen o natti yidde ngal dewgal a jaɓani hinje beele ƴeewa ko jeyi sababu o natti yidde ngal dewgal beele ko an gorko beele ko comportement ma beele ko comportement galle mon ko cariɗa yiide o yetti wonno ko hoosi o andi so jokkiri ni moƴƴani ɓernde ronkiti ɓernde so ronkiti yo rakke ya habbolol mum wona geƴƴalal wona kaso wona punition ko gurdigu moƴƴi neɗɗo sene yiɗi omo yinma kala ko pawɗa e makko omo waɗa waray saha goto o ronkita jiya o usto e ma o yalta e ma a namdima o haali o haalani sa joom haqqille kam ma andu ko woni gaynira haqqille ma ha ganda ko ɗum woni soye ma woni ƴeewa so haali cansa so tawi ko an woni fenade walla ko yimɓe galle mon ƴeewa waylude so tawi kamɓe goni e toñje mo ɗum fof so wona ɗum a tawi vraiment a ronki yiide a namdimo haalani a andi ɗum ɗo hen ɗo fayi ɗo moƴƴani rokku jomum ko yiɗi ko hay so e nder galle ma mo gonɗa so ronki fewde hakkude ma yimɓe galle mon hakkude ma joom suudu ma hakkude ma yimɓe galle mon hoccu sac ma jaaha ha wona hay soko lewru yo tan ɗo jaaɗa cayginoyɗa sa yeehi so ɓooyi sa arti tan ene heewi waylade saabu saha no yetto woni nokku ruhuji jomumen ene tikkodira nder ene gañodira nder ene pelɓodira nder saabu ɓernde wona ñande kala weeli hankkadi joomum wontata mbarodi tan koye yeeso ma yiɗa tan ko sonngudema on noon ne moƴƴi goɗɗamo seeɗa saha ne wawi gurtuɗi ne goodi probléme jomum mo jogui o wurta tan koye ma wona mo añmade kono kala mbiɗa konngol tan ma dañ ko yaltini hen sa haalde makko o salo jaɓade walla sa o fina tan o tikkanma walla sa tan o ronka fawde no waye ma
adi ina usto yawne naata korsaka ne usto yidde nde ne usto a anda fo ɗo gonɗa ɗo a anda no gonirɗon ni certe seeɗa ha ƴeewon no wayi ɗum ɗo fof ene jeeya e sifaji gurdam aduna sabu neɗɗo timmani neɗɗo ko jolteteɗo ɓernde ne jolte e kala saaha ɓernde ene oora miijo ko moƴƴi miijo ko boni saaha woni miijoji ne koɗo neɗɗo ko Allah haɗi en ko Allah wi en ndentuɗe yogay sikkeji ko bakkat o wiyani ko fenade woni sikke ne wona goonga kono noon ene bonna tawno wonmo cikkata taw waɗani wonmo cikkata taw wiyani on sikke noon rewa ha bonna walla boniriɗa taw koye dow fenade taw ko bakkat ndento ɗum ko bakkat ɗum jeeyi sababu noon neɗɗo ne jolte sa wonko joltete tan sa andi ɗo sa jokki a forsi andine sa renaki a natade e on sifa hakkude mon herƴa bona joni joni ndentodire joncoɗa an wona joncoɗa woɗɗo jaaɗa sa yihi tan so ɓooyi ene wawi haqqille jomum wonta ema sa arti gartuɗo wonna ɗon on saaha wawi namditade jomum e nder haqqilantagal an ko banmani ko kewi ko woni jomum ne gasa haala ene gasa haala nanno walla wasa nannade kono kam a andat kam ko joltuno e muɗum neɗɗo ko jolteteɗo alay saago jogoɗen ngal pinal e on fahama muya moni kala andana goɗɗo so gorko so debbo wawde gurdigu noon ne satti woni wawde gurdigu ne satti woni yimɓe soɓe goni e dewgal ɓe dañji caɗele seeɗa tan ɓe miijoto ko ceergal en dugdi seeɗa tan ko ceergal ten ko wonduɓe mbaddata ko liggodiroɓe pelɓodirta ma wondani a liggodirani on kaɓata komo ndenduɗa tufde kaɓata sa yi hakkude gaynako e ndemowo kayne kaɓa ñande gala kamɓe ndeddi ladde soɓe ndendani ladde nde gaynako so fayi ga waɗi ferme muɗum uddi jawdi mum ha tiiɗi waɗi hen grillage waɗi hen forage ndemowo one fewni guesa ma feewi waɗi hen forage waɗi hen grillage ha sukki i a wayranande haare hakkude mabɓe de kono kamɓe ndendi ladde nde ɓe ngala moyen ndemowo o ala doole no feewi gaynako ala doole dañde ko mbimi ko jawdi ndi orat kanko ne ndemowo woni ko ladde ko kamɓe ndendi toon ɓe kaɓat ɗum ko ñande fof ɓe kaɓat donc resodirɓene ko kamɓe ndendi leeso ndendi suudu ndendi tarodde ndendi koye mabɓe ɓe kaɓat ñande kala kono wona kala ñande mettodirɗen tan miijoɗa ceergal wala an debbo miijoɗa min mi maayi ngal dewga ala koko jolata waddude nde koko jolata yimɓe mbawa wondude taw mbaddata wawa wonde hay dewgal ɓurgal wadde parfaite de monde ɓurgal rewde lawol e aduna o ene waɗi caɗele annabi men sallllahu alayhi wa sallam so yi ha to suratu talaq ya ayuhannabi iza talaktum nisa fadaligohunna ko Allah wi annabi sallam ko caɗele garno e galle makko e suddima makko Allah ewnimo wimo ya rasulullah sa yiɗi seerde suddima seerde konde tawno Allah ko haali min gaddama moƴƴuɓe waaɓe ni ɓen ɓuraniɓe ceergal waɗani ɓe paamodiri ɓe jokki gurdam mabɓe aduna woni hen ko yewtidde e faamodirde ala ɗo caɗele garata ala dewgal ngal caɗele garata caɗele ɗe tan ko salede haaldede salede waddede communication ko tufde sa yi hande ɗi misilaji bonɗi gaynaɗi hakkude Téhéran e Tel Aviv e Beyrouth hakkude Iran e Israël e Liban kala hen missile koma derguite pittali resodirɓe e ressaɓe ɓe ndesaka e sukkaɓe mawɓe kala derguita kuɓeje ɗe ganduɗa beele darna ɗum ma wona duuɓi e kiitali so ɓe gandi ha ɗo ɗo gonɗen won ɗanniɓe duuɓi 40 en donki ha hande fiide hay tuufere ngana ɗi misilaji dirguitta ko pittali e kuɓeje mahanoɗe feede mahata ɗum hande weeɓata ko ha paamen
kono nde ɓe nganndi ɗum ɗo fof gaynataa ko ɓe njiɗi ko ɓe dartini jeyge nge ɓe dutti e kaldigal ɓe kuutori doole ɓe ndufi ƴiiƴiije ɓe bonni faggundu ɓe duppi leydi ɓe mbari sukaaɓe mbari rewɓe mbari worɓe mbari mawɓe aduna jiiɓi nde ɓe nganndi ɗum ɗo henne so jokkii moƴƴaani yahata ko kamɓe tan ngaañoto holko mbaɗi ɓe dutti koye kaldigal mbele ɓe kaalda ɓe nanndira walla alaa kono ɓe nganndi kam ƴiiƴimeeji ko ndufata ko wonaa solution moƴƴo gorko e debbo ne kañumne ko kaɓata haa ceera ko wonaa solution ko kaldigal kaari mi yima aɗa wahli ande an jon aɗa wahli de ko woni ayi ɗum waɗi musidɗo men haali abbañande ne haala o wi debbo andu joom galle ma joom galle andu joom suudu ma so wiyama debbo ma de ko pijowo en yaada e kaari ne wonda e kaari an ɓuuri andude debbo ma ko pijowo so tawi ko pijowo wona sabu holɗum an ɓuuri andude jikku makko par ce que a aynimo aɗa andi kanko no waye worɓe aɗa andi kanko ko muhtajo ha ɓurti no woni muhtajo ni noon wonko mbawɗa andude e makko mbawɗa jertade mbawɗa jertinde mona kono wonko wiyete debbam wawa wadde ɗum jamais ko andude no comme wiide ɓiyam wawa wadde ɗum walla joom gallam wawa wadde ɗum mi gonɗinta joom gallam o mo gandumi wawa wadde ɗum jeeya koye gonɗinde joom galle mum e joom suudu mum holko ɗum tindinde hay somo wawi wadde ɗum hayso o waɗi ɗum an a sellini o wawa wadde ɗum saabu holɗum sa ñawni tan on wawi wadde ɗum joni bitta ha pina suba goto jeyamo salmodira sar Abdoulaye Sarr taw ɓe tappodira juuɗe tan sa Abdoulaye Sarr fooɗamo seeɗa tan taw ko jurum taw ko jilli taw ko korsa taw la ilaha illallah yo maayo goto o gaynaɗo ayi tan ceeramo jiɗɗa gaddoya piyowoma tat ganda e hoore maɗa taw debbo wala noon wayi en jogui woni rewɓe ko cagaleɓe no feewi ko cagalo en soɓe jiiɓe mabɓo e ma ɓe calmodira e ma hankkadi aɓe jerkinoma aɓe liiƴo aɓe kaala cikka ɓeɗo kay ɓe oɗo so tawi noon birnimaɗa joni jojo lotoyɗa taw noon ñande kalɗa foof kersa kala ñande kalanɗa mo caysiyagal kersa o yaltaɗe ma 100% o wonta santirde hankkadi aduna o kala ɗo fawnoma taguimo wonde cagalo omo yewtida e ma omo jalda e ma omo fijja e ma ha cikka oɗo ko nobɗoma cikka oɗo henna kay son birnimɗa tan waɗanni henna ñande kalanɗamo caysiyagal foof so tawi ko 100 o nanggunoma o artirtuma ko hay 0 teddungal e hurum mo rokkunma foof natta eɗen gandi ɗum e dinguiri awa ene leydi ɗum noon neɗɗo yo andu neɗɗo mo wuurdi o neɗɗo mo guurduɗa o andu ɗum tigui rigui ganda ko wiyete o waɗi jaɓa ganda ko wiyete o waɗani mbiya o wawa wadde o waɗi walla o waɗani ɗum ganda ɗum fuɗɗode haala men ala ko ɓuuri yodde e ceerigu moƴƴo o wi o natti yidde tan hankkadi to woni ɗo kanko o nattuɗo yidde tan o natti eɗen keɓɗi mbatukuji ha heewi woni rewɓe hewɓe nanɗo e dewle he natti yidde ha laaɓi koɓe natti yidde ko kadi ɓe moƴƴinta yimiraɓe mabɓe mbiyata min mboɗomi komi muñƴo ha mami saɗa e muña ayi Amadou Gatmare Ba mi salminima ha toon to Afrique du Sud beele mbiɗa beele ko neɗɗo ene wawi wuurde tan muñ taw kadi baɗowo mo o ne wawi wiyede an accu wadde muni baɗowomo o jeyɗo sababu biyeteɗo ya muñ o muñanmo tan muñ kanko moni wala aucun effort teno moni yimɓe ne mbawi wiide koto an change an wani kanko ko wuurata muñal ko leptomo wiyo muño nani haala gortoma wiide an wahalo mbete ɗum wawa wonde mbete neɗɗo wawa wuurde beelema jibina ko barkini mbete neɗɗo koma wuura muñ tan o woya o sipto o muña nde o jibina ko barkini beele neɗɗo o wawa wuurde ko moƴƴi o wuura beelema o wuura korsa o wuura gilli o wuura jaam
o daña jam o jibina ko barkini ɓe o wawa dañji ɗum holen ko ɓuri nannade oɗo o wuuri ko jam o wuuri ko gilli o wuuri ko korsa o wuuri ko famodirede o wuuri ko jurmede o wuuri ko konɗo ɓikkon e o gorko ko yurmede aɓe gondi aɓe jurmodiri aɓe jiɗodiri oya wuuri tan ko ciptali e purƴinali e piile e lebte ɓikkon nani ñallata ko wayde ñallata ko sunade ɓernde ñallata ko sumde hoole mabɓe kanduɗo e jibinde ko barkini banda men ko ɓuuti kay holliri bar men e fasatan uurata kadi kam ñebbe ngala hen ko ndiyam ɓolam tan woni hen holko Allah wi en jungeɗe ñamaten ɗo ɗe ene jogui en nandinaɗe ene jogui en ɗe nandinaka ko ha ganden ko yonna e aduna ko ene ƴoogi e sifa aljanna aɗa muña tan ne ɓeydo tidde aɗa muña tan ne ɓeydo tidde aɗa muña tan ne ɓeydo tidde yaafata changeta tene wona Allah wa fayema ko o fayema ɗum tene o hay dépasse makko timmani e ma safara makko timmani e ma ala pap ko timmi ɗum tene wiyeya muñ beele jibina ko barkini ene oɗen ko ɓuri nannade change enen foof enen pop en changeat an gorko a changeat comportement an debbo a changeat comportement kawren hakkude tari gurden gurdam moƴƴam an gorko o dokka joom galle ma gurdam moƴƴam bellitamo mbasa hirdemo kirimeje puyɗe e fuuyoji ɗi ngala dalil to janoɗa to gonnoɗa to jahata ɗum ɗo fof ala jiriñ ala nafoore annene gorko o jiiɗa joom suudu ma kormoɗamo dokkamo fodde ko dañata ko nafqamo hen o acca hunde gacca hunde pottan hakkude tari gurdon gurdam moƴƴam gonani confiance ɓikkon kon gona yurmede debbo wona yurmede an gorko o gona e korsa e yurmede hakkude ma e ɓesgu ma e suddiɗo ma taw wona debbo ɗo gorko yihi foof ene ayni ɗum haqqille ko gaynirta haqqille aɗa hira kirimeji puyɗe aɗa yurnikino téléphone aji naggam kala ñande tawɗa hen goɗɗum cergal yanata kiram gasi wona ɓe mbi wawi kirowo ko yami serima gasi aɗa hiña aɗa fuykino woni hen joni jaa ha ƴetta numéro goɗɗo ne ƴewdo joom suudu walla joom galle mum ko ƴewde ɗe kecce puyɗe ƴetta numéro téléphone goɗɗo mbaɗa e pis goɗɗo e inde wonde nanna ɗum e dingiral ngal joom suudu walla joom galle ma woni aɗa ƴewdi kino ha ƴetta numéro o mbaɗa ɗum sali calbikinɗa ɗum nanna ɗum jarriboɗa ɓer neɗɗo fof neɗɗo ko neɗɗo tan min sa haalima konngel belgel tan mi yiɗete sa haalima konngel belgel a waɗi message les je t'aime wima je t'aime c'est tout holmo yiɗa wiyede je t'aime holmo yiɗa wiyede mboɗo yinma holmo yiɗa wiyede noon mboɗo yinma hol jiɗɗo wiyede mboɗo añma hay goto neɗɗo ƴewde taake neɗɗo timmani kala neɗɗo mo ƴewdiɗa ko tawɗa e makko pop ko an jeeyi sababu o kadi ko an nannimo hen ko an wannimo ɗum sabu nde ƴewdotoɗamo nde a anda hol degré mo woni neɗɗo timmani wawa timmu jamais de la vie neɗɗo seni timmuno natta jeygue neɗɗo seni timmuno Allah tagata jeygue neɗɗo seni timmuno kaso wodata e aduna neɗɗo seni timmuno yimɓe tikkodirta neɗɗo seni timmuno warata neɗɗo seni timmuno aybinta neɗɗo seni timmuno ñiŋata neɗɗo so tawi ene timmuno yennata neɗɗo hono mum neɗɗo timmani jeeyi sababu yennude e tikkude e ñohode ko wasi timmude mo timmani noon o ñohat a timmani saɗa timmuno a timminat mo timmani Allah ne waɗi woni yimɓe Allah ne timmini neɗɗagal maɓɓe nder ɓe aɓe timmina moni kala moni fof moɓe jii ɓe timmina ɗum ɓe guittata e neɗɗo ella kamɓe moɓe jii fof ɓe jaɓɓo ɗum ɓe timmina ɗum ɓe teddina ɗum so yeehi gasi ɓe kalani tan ko haala moƴƴa taw wona woni yimɓe ne jooɗo tan ene kaala e kaari kaala moƴƴa goto ne muuɗi mum kono deeƴi haɓo omo kalno haala moƴƴo o bandi mawɗo de mboɗo andimo de minen pijjuno minen gonduno minen ndenduno fedde ayi onne kadi wonno ko jasno timmani nana bonna image makko joni joni nder yimɓe
on ne wooti kala neɗɗo jontaɗo haala walla neɗɗo mo yimɓe jiɗi walla neɗɗo puɗɗiɗo horsinede yimɓe jooɗon kaala haala makko tan maayi jooɗiɗo banggue ne deeƴi muudi munko omo ƴeewa ko jogori fepindade waaɓeniɓe ɓeɗo ɓe ɓuurano fode sayse ɓeɗo ɓe halte il faut tan o bonnita onne o timmani ɗum tagi o timminta ɓe ga yiɗɓe timminde kaari ɓe onne joñe tan famane wasa teskede ko haalata ko woni yimɓe haaloɓe wota teskoɗe oto mbatten ngo probléme o noon ɓe timmani ɓe kadi ɓe timmani ɓe ɓuuri hewde laabi ujunere ɗum tagi pene e takke ɓuuri hewde kala ko takka e neɗɗo tan moddat yirlo hawe kak arta wonta fenade yo Allah rokku en ndentoɗen ceertiren no moƴƴiri walla gondiren no moƴƴiri so jetti won nokku woni teddungal ko ceera debbo e teddungal ceeramo e teddungal gila fitina naatani hakkude mon ceeramo e teddungal o mona galle bammakko aɗana caggal leydi walla aɗa nder wuro mon walla aɗa resti debbo goɗɗo mbiyamo yo maayiɗon ɗum wona gonga ndentoɗen ɗi haqqeji accid joomum e dow teddungal accid ɗum e dow teddungal gasi ala ko bonnantuma haydara annene kadi Allah udditanma demude teddungal kala mo mbaɗanɗa teddungal Allah waɗanma teddungal woto ƴeew ko mbaɗanɗamo ko woto ƴeew ko wanma ko ndentoɗen kadi bonodirde caggal dewgal ceerten walla kaɓen tan bonna kam mi bonnuma kala ko mbaɗannomi e moƴƴere gubba ha laaɓa kala ko mbannoɗa e moƴƴere mi ubba hankkadi ko bonodirde tan ken sehilaɓe gonnoɗen en kaɓi goto fof ne bonnita goɗɗo o ndentoɗen ɗum jeeyi sabab min ɗo jiiɗami ɗo cehilagal ne tiiɗimi mboɗo huuli sehil min mboɗo huula dañde sehili mboɗo huula yiɗodirede mboɗo rento yiɗodirede saabu holɗum mi yiiɗa bonodirede janggo e jaam tan wooda ko naati hakkude men tan bonna kam bonna indam taw wonko wonno hakkude men ha heewi a meeɗa moƴƴinde ɗum a meeɗa andinde aduna o eɗen pijja eɗen jalda eɗen jilodiri eɗen beltodiri aduna men ne weeli wonko woni hakkude men kono yen kab tan ɗo joɗiɗa foof jaaha e famille am aɗa bonna indam min yaha famille ma kaari kay mi anda ko mbanmi ɗum kaari ko naggam kaari nde koko bonɗo kaari so en kaldi tan en pamodirat yo Allah won ballo ya rabbi ya rahman buuɗalirdu men ngal noon wonno hanki eɗen gandi kaltalata ko carika en batti ɗum actualité ji hande buuɗalirdu men ngal en mbaɗi ɗum sifa carika beele mema banggueji kala wasata moni kala yiiti hen hoore mum eɗen jogui ɗo ɓatakuji kewɗi noon kewɗi no feewi kono hande en jowaɗɗi tan ha alarba paada so haaji Allah rahman so buuɗalirdu men nde feeri feeñi feeñjayi ɓatake talata walla mbiyen alarba hande ko 15 lewru avril 2026 musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko Seydou Abouba segene belɗo ko Sada Hamadi Fra Ba ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe